e nder gurdam gendiyankoɓe golliniɓe leydi mumen leñol mumen golliniɓe wuuro ɓalew eɗen gari hande haalde gurdam gorko e nder worɓe. jibini ka haala ko 17 lewru décembre sénégal naaɓe ina ciftoro luural bannogal hakkunde Mamadou Dia e Léopold Sédar Senghor. wadde hande garɗen ƴewde holi gonnoɗo Mamadou Dia mawɗo. Mamadou Dia woni tonggol leƴƴi ɗiɗi Sénégal, ko Haalpulaar to banggue baba makko, Seereer to banggue nene makko. To banggue iwdi makko Mamadou Dia ummi ko Sinthiou Bamambé, kono noon o yi aduna koto Kombol e nder diwan Thiès e on saaha ñande 18 lewru juillet 1917. woɗɓe mbi o yi aduna ko 18 lewru juillet 1910 to Khombol e nder leydi Sénégal. yidde gendi mum feeñini Mamadou Dia gila o dañani ni duuɓi 30 nde o ittata casque mbo école tottunomo o wirli e maayo ngam hollirde casque o ko nangirede mo ɓiɗɗo leydi France. jangde makko less o waɗi ɗum koto école Blanchot ngal Saint-Louis. caggal ɗum o jokkoyte école normale William Ponty ko ɗon o heɓi bac makko. o adi wonde ko janguinowo école Duuɗe Less. caggal ɗum o jokkoyi jangde makko banggal science économique to Paris wuro laamugo leydi France. toon to Paris Mamadou Dia andi gurdam tubakoɓe, kono ɗum momtani hay hunde e yiddide o jogui e gendi makko. ko ɗum ni waɗi nde Mamadou Dia arti Sénégal o naati law e politique saabu famnode mo e on saaha wawi yaltinde Afrique e jimadi ko wadde dawrogol jeeye e fewjoɓe walla tinoɓe law ko fewja. tumude Mamadou Dia arata ngam nadde e politique nden dañi lowre e guesa dawrugol Sénégal wonano hunde webde, saabu no hillinino ɗo lande biteɗo SFIO mo Lamine Gueye ɓattinnoɗo hoore mum hafisu e cellu ko ɗemgal Faraysi, on woni Léopold Sédar Senghor. Senghor battornoɗo dowri ndi, Lamine Gueye mo hay goto suusane dikkade e teruji, ceertal feeñi hakkunde ɓeɗo ɗi. Mamadou Dia mawɗo saabu ko noon o hewno noddirede, saabu jogade ɗum miijoji ɓamtari ummirinde less woppi Lamine Gueye liggodiri e Léopold Sédar Senghor. o suɓa conseiller général e hitande 1948 1948 ɓe darde jayde ɗoɓe peññinti miijoji mabɓe. nden jayde ne wiye condition humaine. ko nden jayde ni woni tuufere adande nde ɓe pawi ngam darnude landa BDS, bloc démocratique sénégalais. e suggoji sénat e nder jimade leydi France, Mamadou Dia suɓama sénateur joɗotoɗo to palais Luxembourg. wonno ko 14 lewru février 1948. guila nden Mamadou Dia woni ruttorde walla saggitorde landa BDS. woni kolaɗo kuuɓal kan landa tuggi 1949 ha 1955. e lewru mars 1952 Dia Mamadou waɗama grand conseiller de l'AOF. hoolare arte makko nde o fiila lawol ɗimmol ngol lefol wonno ko 18 lewru mai 1952. nde BDS heɓi polgu e yeeso SFIO e suggoji sarɗiyankoɓe bannoɗe ñande 2 lewru janvier 1956, Mamadou Dia woni député to suudu sarɗiji leydi France. o sawnodiri toon e Léopold Sédar Senghor. e on saaha hende wellitare fuɗɗima uurde e yoga e leyɗele Afrique. miijo mawɗo wonno ko yo tabit Afrique gendi gotiri, arara e goto bakka goto.
tawa wona ɓamtare jimtude kono taw ko ɓamtare ƴonde ummirinde less. Mamadou Dia woni cukko hoorejo conseil du gouverneur omo sukki on saha e biyeteɗo Pierre Lamy. nde landaji ɗiɗi nawlodirɗi ɗi piɓi yantodirdi e 1957 ɗum jibini landa kesa ina wiye UPS. Mamadou Dia suɓa koolaɗo kuuɓal kan ɗon landa. Kono 1957 ko hitande battinde e nder tarikh Sénégal, sabu Dia Mamadou gardinoɗo gouvernement e on saha yamiri eggingol lamorgo leydi Sénégal ummade Saint-Louis fade Dakar. ɗum wonno koye lewru septembre 1957. wonno sababu o ko jogade yiyande luggere nde heɓe mbawana famandeɓe on saha ha ɗo ɗo ngalaten darnaɓe mbawa yafade ɗum Mamadou Dia. yiyande makko ko Dakaru wonno lamorgo AOF. so Afrique heeɓi hoore mum e maale ƴele wuro Dakaru ngo Sénégal wasat ɗum wontata ko wuro Afrique banggue hirnangue foof. ete on saha kala ko ina naata Afrique rewanno ko Dakaru. so ɗum ala wuro ngo ina wawno ni wona diwan e nder leydi France. ko ɗum ɗo Mamadou Dia famno o eggini capital Sénégal wuro lamorgo leydi Sénégal ummi Saint-Louis artiga e Dakar e 1957 e lewru septembre. e nder cifande jeytare 1960 sifande Mamadou Dia ina tawe hen. e nder Sénégal jeytare Mamadou Dia waɗi baɗe kolliroje gendiyankagal kaɓatode kala ko ina telɓina jaɓɓal ɓamtare. Mamadou Dia famno kañum ko ɓamtare dowri, ɓamtare wonɓe nguleki ɓirtoɓe warñede wona e cuuɗi ɓuɓnaɗi foti fewjeede. gaddino rendiyankewo mo jogino addini laamu Mamadou Dia fawde ɓamtare e ndema taw ina duusa remoɓe e dow lappol ɓamtare. Mamadou Dia andirama kadi darade haɓade kecce e borjo ngagal. Dia Mamadou humi dewle kewɗe hakkude rewɓe yahoɓe jamma e worɓe ɓe pottata jamma. o ruttima o yaltini jamiroji diwtoje gueɗe jiggaɗe bawɗe bonnude ko heewi e jikkuji rendo julɓe. to banggue l'islam Mamadou Dia ko muqaddama wonno e lawol Tijaniya. o wuuri fibde makko ha nde o hawrata e ladiam. kono hay goto wawa simtude gurdam Mamadou Dia tawa haalani joljole politique bannoɗe hakkude makko e Léopold Sédar Senghor e 1962. nam ko ñande 17 lewru décembre 1962 ciertal tabiti hakkude Dia Mamadou e Léopold Sédar Senghor. kono ɗaɗi haala ka kecci nden ñalani. ko wawi hen wonde foof Mamadou Dia tuumama yidde libde laamu e addude dillere e nder leydi. ko 17 lewru décembre warana to galle makko to Médina o nawa to Cap Manuel. 7 lewru janvier 1963 goomu sarɗiyankoɓe UPS yettini to suudu sarɗiji eɓɓo kuulal ngam ñawde Dia Mamadou e tuumo pawiide e toɓɓe 4 kanko e wondiɓe makko 4. ɓen ɓe wonduno ene limta hen Ibrahima Sarr, Joseph Mbaye, Ayoub Tall e Waljojo Ndiaye. ko talata 9 lewru mai 1963 ñawore nde udditi. ko nayo gonno hujjinantoɓe Mamadou Dia e ɓen ɓe o tumda. en jeeya e ɗin avocat ji maître Abdoulaye Wade, maître Oumar Diop, maître Assane Dia e maître Ogo Kane Diallo. Mamadou Dia ñawama ñande aset 13 lewru mai 1963 kaso kadde gurdam taw sokoyete ko keedu. ko adinde ñawore nde ina yalta Mamadou Dia won ko haali. o wi mbeɗa laaɓa ko tuumami ko wooda, kono so tawi coggolam ko ɓural leydi Sénégal yomi soki. kono noon ɓeɗo sehilaɓe am kam ina poti woppede. mi yetti Allah, mi sikku tan hande ñaagudam Allah woni jaɓani tawde tan ƴiƴam Sénégal naaɓe rufani kala ko wawi jolde janggo mi yettiri ɗum Allah.
semana.